e pulaar tan e wolof sana wona eyyi e jarama ɗo kam so a wiyam ha pulaar alay saago mi werto hen machallah moɗon matam ɗo ha janggo so Allah jaaɓi mboɗo welti no feewi e ko RTS waɗi ɗo RTS noon gila nde mbimi kala ko neɗɗo waɗata e nder leydi yiyataw yimɓe leydi fof ne keeɓa hen gueɗal mumen hebde gueɗal mum woni kala ko waɗate to capital to en mbat feere adde ha e yimɓeɓe so tawi ko laabi ɓaleji woni taleji biyeteɗi kamɓene ɓe dañi ɗum beele poussiére o ne usto beele tampere nde ne usto so tawi ko l'hôpital uji ko hono noon ɗo kadi eɗen gandi so RTS woni télévision national men e radio sénégal so waɗi station régional ɗum woni e ɗum hollirta matam naaɓe ma mbawa hallude e matam naaɓe daña kadi e ko faati e aada mumen walla ko faati e tarik walla ko faati e histoire mbawa dañde no kalden e yimɓeɓe kalde sukaɓeɓe jangguina ɗumen ɓe ganda koye mabɓe ɓe ganda toɓe gummi ɓe ganda koɓe goni ko ɓe ganda kadi toɓe payto ɗum foof o télévision ma yaltin ɗum kadi e kaɓirɗe ɓurde wonde kaɓirɗe kesɗi e aduna hannde woni télévision numérique e ɗum ɗon hannde so jii ɗi image uji ɗo e matam vraiment oɗo welti hen no fewi oɗo yetta hen kadi mo ganduɗa kañum liggi ɗum woni Racine Talla directeur général Racine so wawi wadde ni c'est que télé mo jogui o e jogui yimɓe ɓe ganduɗa ne jogui gandal ne janggi ne gandi télévision ne gandi golle mumen kadi ne jiiɗi golle mumen noon mboɗo wiyan hono fof Allah jarama on jarama on yimɓe RTS mboɗo welti e golle moon e liggey moon hen saahaji yimɓe ne mbiya e RTS ne hollira laamu ngu mais RTS ko ɗum woni liggey mum ko laamu ngu watta ko ko yimɓe ɓe mbaɗantuɗum alay saago yimɓe ganda holko waɗana walla holko heddi eko waɗete noon ko ma haale ma holle alay saago kono RTS wona tan télé mbiyo tan ndiyam rufi walla battari ɓendani walla courant putti eyyi haali men waɗa nafoore nafoore nde ko hollude kadi koko marsani ko haale min ganda kadi minenne min ɓeydo hen darade par ce que golle amen ko wonande leydi ndi ko wonande ɓiɓɓe leydi ndi machallah waaw léegi nag